Ba Mamadou Sow. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daadi duniyaaru on calminama bisimilla mon e kabruji kikiɗi ɗi to Gabon général Brice Clotaire Oligui Nguema suɓama hoorejo leydi ndi caggal wote mabɓe aswere hanki e windande nde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi sakti ko ɓoyani hoorejo laamu fadde ngu o heeɓi 94 piccal 35 e kala temedere e daaɗi ɓiɓɓe Gabon Ba ina tongana en no ndiɗo jaltuɗi arwiniri yaari. Brice Clotaire Oligui Nguema heɓi porga e nder ɗi jaltuɗi arani o heɓuno e nder temedere wel ko ɓuri 90 hikkomo ɗon Alain Claude Billy Bizé kanko o dañuno e nder temedere wel 3 piccal ɗiɗi ɓeya jeego luttuɓe heɓali ko ɓuri goto e nder temedere ko noon andiniri nga jagora halfinanga e kisal Gabon e kadi ko kangal halfina fi ɗiwoteji hoore yaku leydi ndi ko ɗi suɓugoji ɗo waɗata no laamu ngu jonnitire siwilɓe ɓe ɗum ko e ɓaawo ngu laamu ƴangal ngal o konunkojo ardino e nder nde limore aranere hiɓe wi no timmi e nder temedere we 70 wotuɓe gila laamu Ali Bongo Jatta ko kanko wonuno ka hoore yaku Gabon. Brice Clotaire Oligui Nguema ardoto e nder ɗi duuɓi 7 aroji ka o heɓi ɗo duuɓi 50 e kadi o manda makko wurnitete nde wotere o konunkojo kiɗɗo foduno ɓe siwilɓe jonnutugol ɓe ngu laamu ɗum ko sa'i nde o wondayno. Ba kandidaɓe jeeɗiɗo heddiɓe ɓe ina jogui balɗe 7 gam wullitade ndiɗo jaltude yeeso suudu tambiɗo dosgal leydi ndi no ganduɗa ko kayru tigui jogori gon ɗindi ndin jaltudi to leydi Guinée e jonde huɓtodindi lando UFDG hanki hoorejo kon landa mbiyen Cellou Dalein Diallo gurɗo ɗo e Sénégal wullitimo no laamu ngu jogorani koye hel internet o hoorejo UFDG nantini wondi laamu fadde ngu hutoroto tan ko hulɓindi kame tongude daade ɓe ganduɗa ko lundiɓe ɓe o andini wondi lando makko tawitaki e suɓnguji ɗi CNRD wima heblu. Sénégal e mbete hande temedde yimɓe ceppi gam hollude ballal mabɓe fewde ɓesgu Palestine yimɓe gouvernement o tawtorama gon sepp ɓe waɗɓe gon sepp noon nantini yiddeji kewɗi tawine hen yo Sénégal taƴ jokkodiral mum diplomatique e leydi Israël kam e lundadi piiji immorotoɗi e ndin leydi en keɗoto hen Serigne Mansour Fall ko goto e gomu daronigo haqqeji Palestine naɓe e Sénégal e fandu haala Fadima Sy. Nous Sénégalais, nous de l'Afrique. Minen bibbe Sénégal, minen bibbe Afrique renduɓe doni seppa amin kollita dendagal ballal démocrate en addunaru ndu Sénégal naaɓe e Afrique naaɓe fof faaɗi e Palestine eɗen jabba darde labde nde gouvernement Sénégal e leyɗe jeeyaɓe dental la e daari ɓe kolliti pellital mabɓe e teddinde fartangueji mabɓe ngam hadde Israël heptude Palestine kono kadi ngam wadde feere a Palestine jeeya hoore mum minen kawruɓe ɗo ne seppa eɗen mbiya laamu Sénégal taƴa jokkodiral diplomatie e laamu colonial laamu jiyagu laamu warore o biyeteɗo Israël yo riw ambassadeur jo makko gasani min jiɗi kadi ko kala ko iwri Israël wasa nadde ɗo e Sénégal De tous les produits israéliens. kadi ɗen ɗo ko goto e ngungomo darnigu haqqeji ɓesguji Palestine to Soudan ko ɓuuri yimɓe 97 tawi hen nogas ko sukaɓe mbasi pitali mumen e janguji ɗi kononkoɓe FSR mbaɗi himmade aljuma fewde aset hanki e nder nokkuji moɗo molotiɓe goni e nder Darfour Zamzam kame Abou Chouk ha yetti El Fasher ɗeɗo guri foof ko guri mawɗi ko ɗum nantini catal fedde go tago windere ONU joguigal balligu kono wonandi kono ngu ko yimɓe 94 kay mbasi pitali mumen ɗon ɗo El Fasher e on saha piyanɗi misilaji Russie pellama e mbete alet hande o e wuddu wuro mawgo witego Sumi e nder funnague rew leydi Ukraine yimɓe 32 mbasi hen pitali mumen nde piyanɗi noon fewde siwilɓe laati mo ɓurde bonde e nder Ukraine guila joni lebbi kewɗi nde waɗi tan kadi ko balɗe ɗiɗi caggal nde goto e nelaɓi Donald Trump hoorejo Amérique yano to leydi Russie tawi koye koyɗe mabɓe yiddi ñifde hari hakkude Ukraine kam e Russie tedduɓe Allah jaramon jarama wotodire joni mi yoppiɗo on e lobo labajo yewtere mon coftal ɓalli men coftal ɓalli men Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on juurama on mbiyama
fofo e yewtere coftal ɓali men alet hannde kaleten ko kabaru kan worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi 17 fayi less ko talata arore nde kawdiri ɗiɗaɓal timmal mbaɗata Mali, Burkina, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal kebnogal desewal kam kawgel ngel cakkitingel kañum joƴƴinama mamin ngar hen ko wona ɗum mamin kal kadi ko yuti kabaru Ligue des Champions to Europe kawodire nayeɓal timmal jahol mbaɗi e nde yontere Real Madrid lappama ngal ari PSG kañum ne lappi Aston Villa bongal holno jiruɗon e kawdire holko ɗamini ɗon e kawdire gartol baɗoje nde yontere ko wona ɗum e banggue Afrique ne kawgel fuku cenglel inirtengel bal diɗɗe ɗe puɗɗima hirodirde gam andude so tawi jeyete hen amma ala tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bismillah. Yo heedi karallagal ngal ko Saliou Diaw e Cheikh Ahmadou Bamba Diop hande noon malang ene woni gurte sehilma Dieynaba ko jaaɗo foftere seeɗe hono wowiri ni noon yaadiɓe men e nde yewtere ko Arouna Deme Dieynaba Sow on calminama on bismama. A salmitama Aissata en calmini heɗiyankoɓe kala en calmini malang to woni emin calminma Aissata emin calmina hettiɓe kala a salminta Saliou Diaw mami haala wona gonɗa koye haalde ko hami suuɗo ko mbaɗɗa ɗo ni ko kono mami haaltude yoro mangara kañum nene ɓoggol ngol mangara salminama bismama. Aissata mi salmini ɓe gonduɗa e studio fof. Yo salminama tedduɓe mi haalani on en payen Europe kawodire nayeɓal timmal jahol Ligue des Champions mbaɗinde yontere Bayern koko foola e dinguiral muɗum Inter loggi ɗum ɗiɗi gotel Arsenal kañum ne loggi Real ko tati ndiga ko madduji tati ne PSG loggi e dande Aston Villa keɓɗo gotel Barcelone kañum ɓuuri hewde ko loggi e ngal dawal aranal mbiyan nayeɓal timmal ɓe loggi Dortmund nayi kawal tedduɓe holno jiruɗon ɗe kawdire e ko Real fora darde PSG kam e Barça keɗoɗen garten ko guiɗo ma rew sen tamɓe Dakar Real Madrid ñande en yino ko koyɗe muɗum musata Real Madrid hande ko reedu e koyɗe fof o musan ɗum woni Arsenal ko ɓe fi mbaddu e tati e ɓolum en ɗaminaki yalle Real Madrid ne wawi wadde remontada wawde ɗum wonno qualifiade e demi final e eɗen nana Oumar Bassoum ne yiya ke Real Madrid ne andi lawol ngol no fewi ka hitande hikkade nde lawol ngon ɓe gon e poussére ne heewi e maggon Ligue des Champions Aléo e Arsenal kam waɗi surprise kono ha joni retour o emin ɗamini Real kono noon waddu noon ko gueɗe ɗiɗi Real kam changeat joué Arsenal farat Arsenal kan wat défendre Real so tawi muɗon moƴƴani kono toujours kam Real ɗamini yakar Ibrahima Daoud Sow noccolide Mauritanie en jii hon hakkude Arsenal e Real Madrid jeeñcude ndi no yaltirni kala darnoɗo ɗum tawi o jarani tan jingol Arsenal eɓe kande pol ngu ɓe tawno kamɓe ɓuuri juude kamɓe maîtrise fottal ngal koɓe loggi ko wona battere ko mbawti won ɗon heddoto noon ko Real so tawi tawoyama kañumne ene heewi halidde heddoto ɗo noon kam so tawi kam noɓe pettirno e pottal gandal ngal ni tawino ɓe jaari kam gam eɓe gandu ɓe jooɗoto Abula Bado salminama min tanjini ɗo ko PSG Arsenal kañum Real e Barça ɓe ɓuuri heɓoyde tamaw hikka pari ne moƴƴi daabi ndeke jour biret star kañum moƴƴani équipe kiɓel tan ko wala star taw yim fof poti goto holliri hoore mum Paris Saint-Germain eɗen ɗamini kañum e Barcelone wawi fettoyde final o walla Barcelone Arsenal Ousseyni Tall a yettama PSG hawi Aston Villa mari ɗum ene betti yimɓe en kaalino ñanden kulol ene jogana wonande PSG saabu Aston Villa hollirino ñalade cakkitiɗe ɗe e jabaragal mawgal yoro golle désiré doué kañum ne haalama no fewi yimɓe jonni ɗum holto iwri won yerodiroɓe woni e Mbappé hol yiyandema hen an e kaw PSG go déjà ko yimɓe fotani yejjide o joƴi ko duuɓi 19 o wona Mbappé o wonani taw Mbappé ɓe ɗamini ni o wonata ɗum ɗum noon ko pettowo bawɗo aɗa andi so yimɓe ɓe mbaɗi matchuji goto matchuji ɗiɗi moƴƴi tan yimɓe ɓe puɗɗoto haalde ɗum ɓe waɗino ni sa daari septembre e octobre ko noon ɓe mbiyatno e Barcola joni ɓe ndeeƴi seeɗa ko cukalel noon mo ganduɗa min mbeɗe andimo seeɗa par ce que
ne woodi wonɓe e formation renne mbiyatno kam ne woodi cukalel wongel ɗo angel moƴƴi nden mo jogino duuɓi 17 mais nden ɓe mbiyatno ko Batistel mo ganduɗa no heeɓi duuɓi 17 signi Bayern ɓuurimo forde hande noon Batistel majji sa daari par ce que Tottenham mo luɓa o ni o fettata toon ko heewi ko suka yoɓe mbat seese o wonani taw petto mo ganduɗa fof mum timmi o woni koye ekkade on joni noon o woni koye école moƴƴo o woni koye juuɗe moƴƴe kadi baade Lucien Riquet ne wawimi wallude o ɓuura mawnude iyo won mbiɗo e mbiɗa sikki ko Oumar Bassoum wonde joni PSG ala star uji ɗum ene moƴƴi hen yimɓe foof pottara pettita e ɗo gotol ɗum mataw ene jeeya e ko wallata PSG saabu en jii nde gaye mawɗe gonno toon ɗum waɗani ɗum hebde wuni Aruna walla Yorgo ko kalɗon hen tan mais min mbiɗa sikki ko aɗa andi jogade équipe mawɗo wona jogade ille hande sa daari Real de Madrid ko hebno ko padi ko ɗum heeɓi ɗum sa ƴetti aɗa andi way kono tan kirsa nagge ma jogoɗa barme tokoso mbiya ko nagge nge foof nannata nder ma wot kolce gonɗe dow ɗe natata ɓaade wona jogade ille walla star uji mawɗi tan fitti diɗɗal ngal heɓat wuni e yomin nani somin giwri saabu Aruna jinnomi ko garani haala Real mbiɗa anndi an ka jingganowo Real ko cuuɗoto daroɗen seeɗa e porgu ngu Arsenal heeɓi e dow maɓɓe bettere mawde añɓe Real keeɓi kadi ko kaali Aruna e yoro fof jingganta ko Real no wawi jaggena bettere wona bettere de aɗa andi mboɗo jaggi tan kara yettiɓe ɗo tolniden hen e pettugol ngol wona ko hocca ha kabaro ha jettiɗa ɗo Aston Villa e Paris ne wi haale kono ɓe hay goto wa yaware ala hen nde wiya Real hawrato e Arsenal na Arsenal tolni hande ɗo saabu sa ƴeewi semaine aji tati walla nayyi caggal walla lewru caggal Arsenal no wonno e tampere seeɗa hewɓe maɓe ko gañino hewɓe hen garti ayi Bukayo Saka arti baɗon Declan Rice nanuɗo hen kufraji titti o to tolnino aɗan wiye kañum wonde Moussa Bari ene namdo maaro no wi anglais sa yi hande do tolniɗo hoy wiite meilleur niveau makko o arti ɗum noon so tawi équipe tolnimo ɗo ne période mo gonden hande o yimɓe no woni piyaɗo fo joɗode hande en ɓurta mettude fettidde Real noon wona bettere saabu wonde Real ala défense do tolni kono mari aɗa miiji hande Real e nayaɓal timmal gartol loggama tati mari eɓe mbawi waklidde no wawi wonde ko football kono min hammi jaggani forme mo Real woni hande o e ɗo ɓe tolniɗo e dooleji hoɓe jogue doole o yero haali ɗum nane kamɓe min rawane de ɓe jaaha ɓe kawoyande ko équipe kawanno so équipe o darima ha darde moƴƴe mo darde foti darade nde jiya hen baɗono Bellingham walla Vinicius woni he wiite individualité ne dogoto yalta hen walla ɓe won situation ji musti kono hikka équipe ala Real gañiɓe no keewi fonnoɓe rondade équipe o nawra ɗum yeeso ɓe hewɓe hen sa yiɗumen hen saji hebtinta ayi Vinicius mari firtani kadi sembe Real woni koye ustade usti hikka ɓe ngala sembe ni fo mata ko ɓe baddan hen tan ɓe ngari waɗi bette gargol mabɓe ɗo fo yimɓe fof ne gandi no yaari waɗi bettere kono kam oɗo saaha ni wiide Real ne hayso woni kam wiyede Real jeeyi Ligue des Champions Real ma arte dow makko hayso misik hayso Arsenal ɗanimo kam walla to caɗele wawi wondude football no wawi wonde kala hunde fof no heeƴa hen a yiyama ɗo hen e Paris gagni waɗa remontada Real mo jiiɗa o e Ligue des Champions he so ƴettama e duuɓi sappo battididi kala nde ɓe kawa won kawdi hay mimbi hankadi ɓe maayi dewɗo hen oɓe gartat kono noon wonna ma wonde ñalawma ari hon mbawannoɗa a fippade ha garta ho ronko wodde mboɗo sikki noon kamɓe koɓe tolniɓe ɗon han yiyanɓe Real nanno ɓurlogui nayyi jeenaw mi arta e diɗɗal ma ani Al Housseyni Ba o monɗa holliro hoore makko Barça Barça kañum loggi nayyi hol yiyande ma ho kam Real hikka mon gaccan ɗum seeɗa oɗon ɗo liga miɗo ko oɗon gardi Ligue des Champions on gari
onon ne oɗo saha so woni won kippu mo ganduɗa ene wonde taƴam ɓeram so dañi ɗum ɗo wona Barça hay so woni kam football no wawi yarude banggue kono Barça kam sono fottama ko an jogoto kulhuli walla taƴam ɓeram kono Barça ham ala dañi hay so woni hoolare ɓurtude moƴƴa woni noon hadi Barça ɓurnoɗo fammudude doole e arɓe quart de finale ɓe kañum dañi Dortmund min mboɗo jaggi équipe aji keddiɗi ɓuuri musde noon e kamɓe ɓuuri hen wonde mo ganduɗa yimɓe fof kañum jinno hebde saabu kamɓe ɓuuri hen ɓe ganduɗa wonde darde daride hikka ham mo kawle fof na fiide garɗo ha nayi ɓaltimmal anne kono kamɓe ɓuuri wadde wiite ɓuuri darade kam ɓurɗo wadde faible e wadɓe qualifié ɓe fof woni Dortmund hikka kono Barça kadi ɓuuri darade woɓɓe qualifié kalmo fottu noon wawi yarude ɓurɗo famrude doole hawre ɓurɗo hawre doole ni tan wawi yarude min noon mbeɗe ɗamini Real ma artude e dow a lelɗanɗa na weɗitade no wiyeteno Saliou hokkam weldiro o tinno saabu Allah eyo humpidde e banggue Afrique ne kawdire Ligue des Champions ene mbaɗa ko aljuma arore e ɗiɗaɓal timmal jahol mbaɗata wona to hakkunde Sundowns e Al Ahly Orlando Pirates et MC Alger e banggue kawguel Coupe CAF ni alet arore kawdire e ɗiɗaɓal timmal jahol mbaɗata Simba Sport Club ma hawru e Stellenbosch RS Berkane kañum hawrata koye CS Constantine en keddoto Afrique ha hande kono jooɗi kaliten ko kabaru kawguel CAN worɓe fettoɓe bal yareteɓe duuɓi 17 fayi less ko talata ɓaw janggo kawdire ɗiɗaɓal timmal mbaɗata hakkunde Mali Burkina Maroc kañum fottata koye Côte d'Ivoire ko Côte d'Ivoire noon joƴƴini Sénégal joɗinogal e jappere nde Sénégal naaɓe hewɓe e mbi ko min piji min bakkilaki min kollari jambaragal yo yoro ko an konngol artema holno jiruɗa kawgu Côte d'Ivoire heeɓi dow Sénégal aɗa andi min wino Sénégal ne tawano équipe aji wawɓe yaade ha ƴetta desewal ngal kono ko jimi ko aɓe jogo balo kono ɓe mbawata nannude football noon sa nannani a gagnotako goɗɗum ɗum woni ko Sénégal ko tampini ɗum wundi ko labbo fof e tufde mum aɗa andi équipe mawɗo ko leyɗele mawɗe ɗe ko ɓe mbiyata ko direction technique nationale kamɓe ɓe mbiyat minen ko ni min jiiɗi yon pormir fettoɓe amen sukaɓe heɓɓe duuɓi 13 duuɓi 12 duuɓi 14 leydi ndi fof kamɓe fof ndendata noɓe pormirta ɓe sa wi noon heblo ngo mata jaruɗa ɗum ko banggue défense o ɓe ɓeydo wattude hakkille défense walla ɓe ɓeydo wattude hakkille attaque o ko ɗum jiɗɗa wiide saabu mene manki famde ɗon seeɗa mbiyanmi aɗa andi direction technique nationale woni ko Mayacine Mar tofta ko eyo e leyɗele mawɗe ɗe so ɓe dandi ɓe mbaɗi batu ɓe mbiyata ko minen min jiiɗi ko sukaɓe mon ɓe so ɗon porma ɓe min jota ko 4-3-3 illeji ɗi ko ni ɓe mbawi fottirde pettirde ni mais Sénégal ɗum ɗon ala ɗum sa Espagne sa yi équipe mawɗo o a yi Real a yi Barça kamɓe fof nandino e pettata vira Real par ce que kamɓe fof pormira kono ko gotum mais Sénégal hande GFC no wiyete ni génération foot no formirta ni ko Metz noddata ɗum wiyata ɗum minde min cohli ko jour uji waɗi ni pormine amen waɓi ni wonɓe jamba ala politique de formation ala politique joni sa addi mo ganduɗa ko ni formira goɗɗo ko ne formira mbiya ya wadduɓe ɓe petta wayta kono ɓendata defugo ɓendata ɓe gowodirani ɓe wona no ɓe pormirani wona gotum ɓaade en ngala direction technique nationale mo ganduɗa ne waɗi doole ɗum kadi ko caɗele Harouna an Sénégal hawama Côte d'Ivoire joƴƴiɗi no Ousseyni Tall wi ko wonno e kawguel CAN mawɓe ɓe tan ko ɗum mataw arti e sukaɓe ɓe yo hewɓe noon mbi ko ngakkere ene waɗi e banggue fettugol ngol e banggue sukaɓe ɓe Harouna sa ƴeewi équipe Sénégal mo jogui hikko gañinoɗo duuɓi ɗiɗi caggal o ɓurno ɗum doole sa jaggi hadi min nde jiimi pette tati gardide ɗe surtout ne yemmi hakkunde Sénégal e Somalie nde jagguno ne Sénégal hankadi yettima ɗo haɗanno wawa pour dañde ko ɓuuri ɗum quart de finale ɓe mbano wadde ɗum jawtude ɗum soɓe jawtino no jeehi demi final ɓe jettata final ɓe kalde ɓe gañta ko hay sinno ne ko gonga hoye tiroɓi penalty ji ɓe perti contre nde ɓe kawre Côte d'Ivoire nde kono ham jaggumi tan han
ɓe dañano équipe ɓe ngala buteur équipe saɗa yiɗi gagnade ma daña attaquant ji moƴƴi Sénégal hay sa ƴeewi ko bituji ɗi nanni ɗi foof heewi no coup franc ji walla penalty nanni ɗum milieu de terrain défense o ni no moƴƴi saabu ɓe nanna heewi kono yeeso darde ɓe daari yeeso nde wona darde moƴƴe yero wi ho nan hen kono possession de balle Sénégal jogui haadi koye milieu de terrain joueur excentré ji bannodi ha Sénégal dañi U20 U17 jawtuti kipaji dariɗi tiiddi mbeɓani fettirde ɗi a jiita ɗo hen avant centre nannanoɗo yiya ɗo saabu Sénégal jogui avant centre nanno mi yeeɓiɓe ɗo hen ɗe mbatta tournoi il faut wawonde kamɓe Mali ene fof ndeɓe kawride kono gonnoɗo yeeso o gañi ho barmuɗo yahano e coupe d'Afrique ɗum noon fof sa rendini ɗum kono kadi fewnude catégorie a haali joni nannowo ko Burkina jogui nannowo kapsowa hande hande gongo heewi ɗo tolni fof no wawi nanude Achraf Lukman Tapsoba hande o waɗi ha Ousseyni Tall nano firo beccene wi aha kamɓe ɗo ɗoɓe goni ɗo koɓe kamɓe keɓata desewal Burkina heɓata desewal ngal yoɓe nden to Mali no jogui keɓ moƴƴo min ha jiimiɓe ɗo hene tournoi ɓannoɗo IFOA o mi yeeɓi pette mbaddoɗi fof hoɓe coupe d'Afrique o futti hone darde ɓe dari nde kono ko loggi gonga noon min mboɗo jabbuno kawdire so wonano Côte d'Ivoire so wonano hoɓe kawrata kamɓe ɗiɗo ho final belɗo yimɓe jogorno dañde hakkude mabɓe yo a haali haala Mali Maroc Mali Burkina plutôt Maroc ni e Côte d'Ivoire mari hande no Côte d'Ivoire waɗi ha rewi dow Sénégal ni ene weɓano ɗum kadi rewde dow Maroc wona Sénégal de jaɓɓi kawguel ngel Maroc kam wona Sénégal en jii ɗum ɗo tournoi o no yarini hay so woni Côte d'Ivoire ko tiroɓe ɓe pi Sénégal hay Sénégal foof e wasde mum darade weɓanano ɓe folde ɗum wadde min kam mbeɗa sikki Maroc oɗo saha ni ɓuuri darade Côte d'Ivoire kono kam mbeɗa andi kam Burkina ko kippu mo ganduɗa poɗɗo wattede min idande mais alano e makko wattani makko ko nde ha ɓooyi en jewtinde ɗo e favori ji nde mbine mbaɗen en liminoɓe Côte d'Ivoire en limano Côte d'Ivoire limnoɗen hen Burkina Mali e Sénégal e Maroc ko presque ɓen nayo garda ɗo hen jiiti tawtiɗen ɗo Côte d'Ivoire woni naato hen mo en men limano hen eyo no wiyeteno Yoro an yiyande ma e Mali en jii kawdiral mabɓe e Tunisie wulino battini koye faw petta Mali loggi 10 Tunisie heeɓi 9 hol yiyande ma kamɓe kawdiral mabɓe hakkude Burkina mata aɗa ɗamini Mali hawa foola Burkina ko jiiɗen koye duuɓi sappo ɗiɗo ɓennude fof saɗa wiya petite catégorie Afrique ko ma lima hen Mali ko équipe moƴƴo jogui min noon mi sikkuno tan so kamɓe ɗiɗo soɓe pottano maɓe pottatno final wona final belɗo mais malheureusement ɓe Mali Burkina par ce que kamɓe ɗiɗo ko jetmi ko kamɓe football mabɓe ɓuuri yarude yeeso ɓuuri regade jiidani ɓuuri regade sa ƴeewi no pettirta ni ma andu wonde hoɓe dariɓe to wiyete tactique ma darde tactique nde eɓe jogui ɗum kamɓe e Burkina ɓuuri jogade ɗum formation mabɓe ɗe moƴƴi aɗan haala jindinane Tapsoba formation mum wonani ɗum ni e wadde leydi mum woni ɗum wadde ko Côte d'Ivoire ade ko ancien international Burkina centre de formation mum woni ko Côte d'Ivoire ne wiye Aristide Bansé kanko Côte d'Ivoire o jibina ko toon o mawni kono o joyi ko Burkina leydi mo ganduɗa ko toon wonno cosaan makko mais no gayni fettude centre makko wutiti ɗum ko Côte d'Ivoire ɓiɓɓe hewɓe ɓe gummi ko Mali ɓe gummi ko Burkina ko toon watta ɓe formé ɗum hollirta dal kala ko jiiɗa ko formation Burkina hande e Mali holliri kamɓe aɓe jogui yaro kala ko jiiɗa o banggue heblugol en kaɗat ɗon saabu ene waɗi toɓe goɗɗe ɗe poɗɗen yewtidde hande habrude e banggue Sénégal golle moƴƴintingol dingiral Léopold Sédar Senghor joofi jagorɗo coftal ɓalli heeɓi coktire ɗe o andini kayne dinguire goɗɗe ma moƴƴini meɗe Sénégal ene wawa jaɓɓade kawdire potite mawɗe jo wiide fuku koyngel ha e coftal ɓalli ko wona ɗum Arouna mi yi a waɗi windande wonande suno yango e banggue fuku koyngel ha joni Sénégal papi Goudiaby kawruɗo e ladial e dingiral mamin gartu hen
tedduɓe mataw ko duwanade tan dendagal dilloɓe e coftal ɓalli tawaɓe ɗo e Sénégal hay caggal leydi ko way noon hawnaki mamin gartu hen min totta min jewtida toɓɓe ɓaade noon min ƴeewa mate doctoreɓe kañumenne hertorɓe banggue coftal ɓalli ma mbaw addude hen jiyanɗe mumen tedduɓe so diwi ɗin kabaruji en payat Guinée sabu talata jawtuɗo ɗo hooreɓe jeegomo walla mbiyan jeeɗiɗo goomu ine noddire ka franciré comité exécutif dental lato ballon fegi foot ƴetti pellital ittugol e hoore fedde nde Bouba Sampil no sariyaji dental ngal holliri ko goto e cukko makko lomtimo ɗum ko Sori Doumbouya wiyete ɓurɗo mawnude e mabɓe heɗoɗen jangtore Mamadou Dionga Siba o goomu walla o comité exécutif ngal dental lato balo noddirte ngal fédération guinéenne de football koɓe yimɓe jeɗɗo ɓe fof wotuno ngam ittugol Bouba Sampil hoorejo ngal dental ɓeɓe o laamuduno hino tuumirimo angal laaɓal e nder laamu makko ngun wi'i maɓɓe Bouba Sampil ala e ƴettude konngol ngam yewtugol ko laaɓi e ko yowiti no ngal dental laamora noon eɓe tuumirimo kadi ƴettugol pellite hara hay e gooto e maɓɓe o landaki eymo tuumira kadi guyale jawle no sariyaji dental ngal holliri noon si hoorejo on ittama ko gooto e cukko hoorejo on ɓurɗo e mawnude on lontotomo ɗum ko o wiyeteɗo Sori Doumbouya hoorejo ngal tekodal lato ballon milo woni ko lontimo kono Bouba Sampil hino holli wondema ngal pellital ɓe hino lundi sariyaji dental ngal sabu wi'i makko sariya on newnananoɓe waɗugol jonde ñande ngal pellital ƴettano ɗuɗuɓe hino huli wotangal dental FIFA ƴettal lato ballon Guinée yagginal Mamadou Dionga Siba Conakry RFI eyo Mamadou Dionga Siba yettama mi anda noon mata en darore seeɗa e ɗum ko waɗi to Guinée walla en jawtat tan e toɓɓere men basketball Africa League sabu ene jeeyano e ko kanɗen yewtidde mataw silmaji ɗi ne ɓetti sabu ko silmaji tati tan keddore ɗen basketball Africa League o kawodire conférence Kalahari puɗɗima ko hande joofi mbeɗe sikki stade malien kañum wattini e kawodire ɗe ko Égypte walla Rabat Fuse mo Rabat walla Fuse mo Rabat alhali ben koni Fuse mo Rabat yo Fuse mo Rabat ardi e refti hen Égypte Al Ittihad yo wadde kamɓe kam ɓe keeɓi tengtina wonde kamɓe maɓe jeeye e kawgel bal e banggue Sénégal mbeɗe sikki won kawodire kande waɗi mate Nigéria kañumne no waɗi ɗo henne ma soɓe gayni o tan e semaine aji ɗi paadi ɗi ma conférence Sahara fuɗɗoto ɗo Dakar eyo on woni conférence Sahara après soɓe gayni on hadi ɓe mbaɗoya noon phase finale o ko wiyete final e to Rwanda to Rwanda waɗata ko lewru jeegomo ɓuuri mbiɗi sikki lewru joyegol mi waɗa mai mois de mai walla ko juin juin woni juin woni phase finale phase mai woni ɗo e Sénégal o Sahara eyo wadde somin gaddiri kartiri ɗo e ɗemgal to fulfulde lewru jeegomo ɓuuru kawodire phase finale woni cakkitiɗe ɗi mbaɗoto to Rwanda koye lewru joyi ɓuuru aroru kawodire conférence Sahara mbaɗata ɗo e Sénégal eyo tedduɓe ɗum woni kabaru baalo en mbawata yajnude noon saabu waktu o koko ɓitti min kalani ni e kabaru Guinée o onne ko kabaru mawɗo mataw mamin gar ɓuuru yajnude hen tan Guinée noon ha wayni wona hisdi toon no mbiyete ha nimsa tan sabu no yaatino no pettugol bal leydi mabɓe caggal eɓe keewi yande wayni ɗum noon mojjani leydi so yiɗi yarude yeeso yimɓe nandirtu tan jaara yeeso ɓuuri hewto eyo min joni namdoto mon no wohiri ni ko sen jettima e oɗo saaha ko holko woni konngol mon cakkitingol ko ɓurɗon teskade tan e banggue coftal ɓalli mbaɗa Haruna andi ko kala sanaɓe nan kam ko pigal Real ngal ari no Inter yeehi fi Bayern ay ƴeewo wi ko pigal Real ngal ari kaw Barça yoro mbiɗa no Inter firi ni e Bayern e leydi mum min mbeɗa wonno toon pigal musgal eyo Real na lappirani musi e fewi yo min kam ko o suko tan yo wiide musi ƴewona wi wondane Real wiide musi min Bayern no mbaɗa kono sade mi fiyama he boppo tan ni
mi yejjita équipe am o tan eyo gasi ha laaɓi tedduɓe min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe e karallagal ngal Saliou Diawo e Cheikh Ahmadou Bamba Diop on dokkama aji ha yontere arore